ngal ɗo dewgal ngal nanmi e jamma hannde o woni goo jammam mbeɗa ñaagoma ya dandam e bone cheyɗane e bone fimseji e bone nafigueji e bone anɓe amin ya rabbi. joni nenam nan noddami ni te mbeɗa yenana ko wudere nde o namdoto kam yo hol fof ko mbiyammomi a fini suba yimɓe fof nana jiilo ma jiyani garta kadi jiiɗa wadde yolos jaa to wudere nde goɗo ñamde hande suppu kanji jangga ñamoye maafi ɓawa jangga ñamoye maaro hande lacciri mais on par force ko dañata suwa non sara wala conseil ko moƴƴi yaharo moƴƴini ha bane maybe conseil mum ko min da han fu mi waɗi te waji o joni omo yawo jippade ha waɗi an mbatta ko fof jomma ɗum goto makko wiya haalde makko ɗum no bébé mami o est ce que ne boni an debbo jannan aɗa yiɗuma huɓɓani cuurayi a waɗani gari a waɗani an woni juma holko woni hen ha juma a yiyata woni ha juma aɗa suusiyata an kaldem so tawi aɗa suusiyata ko jarta ɗon ko hande yarde ɗum ko gonduɗo e mbomago mum si déception te déception ɓurta ɗo musdi mi haalanma guiɗo debbo hunde wotere tan saɗe mum c'est so tawan ɗum e mum frère anda perti an itti ɗum kalko wonnam ko moƴƴunoyam fof a itti ɗum noon paɗanme ma ay joom oɗo sa nappanimo mo bonnu dewgal ma bonnude o daroɗa omo ƴeewma omo jalma saɗa yaha to joom suudu ma kay ala ko ƴettata kaalisama ɗo yaada hen walla wona ɓayri ka bawɗa ɗo waɗi kay wattan eyyi joni suuram ha waya respecte essaye hen respecte ha ƴeeha hen wona leydi jaɓɓeɗa sa yiɗi jibinde ko barkine toppite joom galle ma yo won kaldiɗo ma yo won cirlodiɗo ma yo won sehil ma aɗen ko ɓuuri e musée ma a waɗat kone fussa aduna gatta joɗoɗa comme si wona an guilananmi e galle ma hen duuɓi hande 5 ko kurtimi mi ronkanama dañde ɓinguel ay nene aɗa jogui droit wadde rewɓe nayo saɗa wawani kono a wawana an hay min tan goto a wawana kam a wawana ɓe sukaɓe maɗa ɓe ko ɓinel goto wonno ha joom ay condi nin ala fof komi ɗumninanima pour ya ɗum nin ɗum ɗo ɓuure goto wonɗo ha lekki mbiɗa mi yetta ɗum ɗo wona ɗum ɗo ordonnance guir kurtimi ɗo e galle ha joni ça veut dire ka hoolay ham malla ko ɓennunoɗo ko erreur mbannomi ɗo ko ɗum nannguɗa e hakkille ma ha joni aɗa sikka kalto jaami kono ko noon dal no mijirɗa ni mi wona bandi de mi wona debbo bandi eyi kalɗa ko ɗo hannde sa haalti bayi ɗum ni comme kirsom anani merto way baki dunia koko bari dunia ko lajel gire deke non